Mohamed Ka, relation extérieure, l'association Nourul Huda. Meɗon salmina meɗon jogi weltare mawde oɗo gammu eɗen mbawi wiide depuis 2016 ha joni eɗen mbawi wiide association waɗa organisé gammu guilo e yimɓeɓe gaari e keewal ɓe nani message noddal ngal ɓe gaari guila law e eɗen mbiya tan en dañi weltare mawde saabu ko cohlunoɗen ko gammu he en 100% en dañi ɗum saabu eɗen gandi jamanu o mo gonɗen hande e ko jamanu hembo heewi ko woni e hembo eɗen mbawi wiide noon en jetti Allah hande par ce que o gammu hande komo gammu e nder gammuji he saabu en jii seeɗen ɓe jalti ɓe gaari ɓe jawtani message uji ɗi gandanɗa hoorema hande mbawi ko message uji goɗi important e diine l'islam saabu hono comportement mo ganduɗa hoorema kamɓe neɗɗo foti jogo e a julɗo foti jogo a taaliɓe e mo ganduɗa hoorema ka almudo cheikhuna cheikh Mamadou Ka en jii hande seeɗen ɓe kaali hen no feewi e surtout ko kewi ko hande noon e nder leñol he woni holɗum wargoji kewɗi ɗi e ka yahrino gueɗe kewɗe ganduɗa hoorema hande ɗe keɓɓodirani e l'islam ɓe mbaɗi hen insisté yo yimɓe dutto diine l'islam ɓe dutto kadi hono wiyete almudagu ɓe dutto kadi e talibagal ɗum ko seeɗen ɓe laayi hen hande ko yaaji wadde ɗum eɗen mbiya yo Allah hokku en nande e famde e jabde e rewde e ko heddi ko heɗen mbiya wuuro ngo e autorité ɓe gaari ɗo e ɓe jetta déplacement mo ɓe mbaɗi ha ɓe gaari ɗo ɓe jaggue e gammu he comme dab no mbaɗanno toujours eɗen mbiya kadi coordination ji Nourul Huda eɗen ɗumen jetta eɗen ɗumen donno par ce que en jii darde mumen e nder ligguey l' association Nourul Huda e eɗen mbiya kadi hono les partenaire uji ɗi ganduɗa hoorema ɓe ko jaggatɓe e gammu he e kala saaha e kala waktu kamen en jetti Allah en jetti ɗumen saabu ɓe mbaɗi doole mumen e jawdi mumen e temps mumen eyyi woni yeeso amen hande minen mbawi wiide hande oɗo projet mo ganduɗa min puɗɗinoma mbo wonko heddi hen min tantina ɗum e miɗen mbawi wiide hande résidence Mamadou Dieki hena yeeso amen miɗen mbawi wiide hande rawdo o hantindemo hena yeeso amen min saabu seeɗen ɓe kaali ɓe tengtini kadi wadde heɗen jogui yakar ɗum ɗon haala Allah nelaɗo muɗum e gammu o hande eɗen mbawi wi ko jemma Seydina Mouhamed sallallah alayhi wa sallam wadde hande ala saago seeɗen ɓe maaɓe en tegan ko gandanɗa hoorema ko ɗum woni l'islam ko ɗum woni sariya ɗum woni diine l'islam